simila mon e Big Weltare TV mbade abonné on jara ko haali ko ni jani kam min wona min mais depuis quand dañɗa sœur mo ganduɗa min mi tinani hay minne kay maɗa woni ɗen sœur mum tinani est ce que kadi ala cousine ma mo kalanɗa tawa tinani ko wayno la min komi bajjo min so wona an ala mo kadi holmo cuusanno haala hande noon koyɗam ɗe ko koyɗe jaam no wonno mbiyeten ko alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah kadi nde rutti inde innama machallah kono ko jiiɗa foof haala foof ma waɗ hoore kadi waɗa laaji par ce que hande ko inde nde weeli weeli ko foof ko dagui ko ɓuuri ɗum welde addimi noon ko hande mbaɗen ko dagui ko woni dewgal ngal hume par ce que ɗum woni gueɗo responsable hande Amadou ko banam gorko mi yiiɗa kadi na nane ko ganduɗa ko weelani nande kono hoddiroji kam neɗɗo wawa dogde ɗum ko hoddiroji Allah hay gor wawani haydara ɗum woni hande koyɗam hande mi itta foof kadi mi fawta e juuɗe ma dewgal ngal hume par ce que ɗum woni koyɗam hande eyyi alhamdulillahi rabbil alamin mi yettima noon darde ma yooɗi taw ko gonga o holli Amadou no jogui banira debbo nda Kadia guila foti innede aariɗo on ko gadduɗa ɗo ko heewi wallahi no mbaɗirɗa ɗum ni kadi noon Amadou waɗi inde kadi haydara mankani hande kadi sa ruttima ari a wi dewgal yo hume mbaɗa welti hen te mbaɗa yetta hen Allah kadi no feewi nda dewgal ngal kadi foti ko humede nda yimɓe ɗiɗo yiiɗa nderɓe sa rokkiran tan bone waɗat wallahi ko gonga sa rokkiran tan ɓen goɗɗo arat gonga cellu te nden goɗɗo aro noon hay wartade no wawi hen hejje gonga de aɗen pullo kom suusa gacce gacce wallahi so Allah lamɗo jaaɓi mom noddu sehlam goto biyeteɗo Silla kala ko ɓuuri yawde min daro hen inchallah so Allah jaaɓi mi acce juuɗe ma te ñanden dokkanmomi nde kay sa welama bom ñande hen mi jolnomo ɗo e kalandu o waloya sollo lamde jeeɓi kala ko jiɗɗa hen tan mo warne noon so Allah lamɗo inchallah mi acci foof daale juuɗe ma wallahi Allah jarama annimi a weltanama no feewi kilifa no way no mbaɗani noon wayata a weltanama no feewi eywa mi yettoyo galle a jarama eywa a jarama mbaɗa salmina Amadou moɗon salmina Amadou yo Kadia duuse noon yo Kadia duuse wallahi wuttema no yoni noon wuttema no yoni ndesan hono made weeɓani ndesan ayi de ce aduna kala to nanɗa gorko no moƴƴi debbo ken no moƴƴi rewɓe waɓe niɓe tahi no wiye debbo no moƴƴi ay oɗo no darni Amadou ɓinguel jibinama addi ɗo kalis kewɗo inde waɗama hande kadi o rutti o addi kadi yo dewgol hume wallahi yo Allah yooɓe Allah yi golle ma yo Allah yooɓe alhamdulillahi rabbil alamin hunde jonta ɗum ni wayata so hunde juutat mi debbo ko sugur wal gorko ko sugur de machallah pulo kay wona gorko wona debbo ɓe ay oto mi yooɗi de ko hoyede adi ɗum bani yidde pa anni adi nde mbiɗa yiɗi kay ma sonna ɗum sa waɗi ɗum mbaɗa ko weeli ko jiɗɗa fof ko ɗum jini an hol oto jondo ni wonno on to jara on hol oto jondo 18h30 e ummano hiiri hiiri ho ɗum ok a yonta ko ɗo hande ok oui yontoɗa koye deuxiéme femme hoɗum sen deuxiéme femme ana hanga walla janga won deuxiéme femme min hono dañi deuxiéme femme teddungal ma de no waɗa hen dewgal ma mi humi ayan noon ayan aɗa woowi à chaque fois kala no juuɗe gonmi à l'aise aɗa fuɗɗo aɗa ndemɗo kon famata hol deuxiéme femme hol min hol deuxiéme femme papa dañɗoma huyito ko ɗum pa haala ka jarani no heewa mi resanima deuxiéme femme aɗa andi mbeɗa andi jarani haala ka no heewa ummo ɓonnoɗa comci ma jaaha toppani holton galle Kadia en Kadia yummumtullahi mi waɗi dewgal ngal ko ɗum ɓuri noon
wona haydara papa ɓeɗo mi artir hakkille ma erreur e humain ala mo watta erreur e aduna mi faamima ƴeew heɗomi ɗo min kala ko mbaɗɗaɗe weɗimi jinmi tan ko wayni kam oɗo rutto hen tawde dewgal humama omo dagima ya hande ko toon jontoɗa ƴettu jonde ma jaaha ni papa an sa waɗini ka hersinta kam ande hoto woy ko woni wadde aɗa tini mi tini ɗum boyi kono min ko jiɗɗa fof miɗi yiɗi neɗɗo sa yiɗi ɗum kala ko yiɗi a yiɗat ɗum kala ko paggiɗa mi fakkoto ɗum kala ko jiɗɗa mi yiɗat ɗum par ce que miɗi yiɗma jinmi ko gummoɗa jaaha toon jontoyɗa hande wona haydara ko erreur tan to min mi faami ɗum mi jaɓi ɗum ko hay mere ɗum noon ɗum an no wayno pari ni ƴettu grand boubou ma nanda umme ɗum ɗo mi wawa haalde mais il faut jeeya ɗum non ya eyi d' accord pas de souci a garta inchallah paɗe ɗe mi fompi ɗum nan ɗon aduna ko haydara ni tan min somi yiɗima ala miɗi yiɗma kay wadde kala ko faggiɗa mi yiɗat ɗum ko woni kaja ko jon ala ko bonni feere ma ne kaja mo mana metten ngar ba feere bonni ko lu wala pushoni na bonni feere ma ko ma solo no kus kaja kaja hal ko lu man yoonu suñu woddina am kaja an ngel haalat jam wallahi hande hay wartade ɓuro ni no wuurde kaja a suusi ɗo wartade côté aɗa warto sawati holande hettude hen aran min kam wonɗa wonne hawsatade est ce que aɗa andi ko kewi ko ko gandu men andani haydara jeynaba garawɗo ɗo kanko woni joom suudu amadou jeynaba olon jeynaba garawɗo o ginnuɗo ɓiye o min wima noon ba kumɗote wagam ɗum no wawi wonin min dal komin jaaɗo boutique dekte indaɓe fof ko goni leegal ngal fof ko ɗum coowata leegal ngal fof ko ɗum haalata ala an war ses kaja an est ce que ko jeynaba min mbi an a meeɗi yiide ɗum ɗon gila aduna dari an a meeɗi yiide ɗum ɗon baba min mi meeɗa fenandema et puis mi haalta komi laaɓa ay ko mbimani ko koko leeri kam nanni eyyi jeynab kam no wawirde guel jeynaba neɗɗo no resana hoore mum limɓe baba ay ko woppiɗo mi tawani haala komin ɓesɗo et puis haala ka ina waɗa kam perturbé joni kam ko woni hen feere baba aɗa andi ko woni hen feere dewgal ngal hande yo haaddo sabu jeynaba façon teddugal ngal